ko hefti Kanel ko département Kanel ko ɗum woni Matam ɗum woni Podor ɗum woni Fouta fof kon probléme woni probléme o ko bon yimɓeɓe bon ko ɓuuri hewde ɓe jiyani koye mabɓe e waɗoɓe politique waɗanno politique hanki ha hande donc aroɓe ɓe so gari bon garata tan ko haalde ko wodani walla fontude walla daranade koye mumen kewani ko darani ko nafterte aduna fof no naftoro wiyani fof ko noon kono ko ɓuuri hen hewde ko ɗum kawrani e nder koye mabɓe bon min tawmi koɓe kawrani par ce que min nanmi politique timman taw duuɓi tati walla duuɓi tati ni moƴƴi timman taw kono tawmi koɓe kawrani kamɓe waɗoɓe politique ɓe goto foof ene yiiɗi yo feeñ goɗɗo yo yan walla hoto won walla hoto dañ ɗum waɗi probléme ji hakkude mabɓe non wona ɗe mbawi ni ko Sénégal fof kono noon ɓuuri tengtade koye diwanuji men donc holko saabi ɗum ɗum defi luggidde seeɗa ne hawni bon ma ƴeewe koye men woni eyyi koye politicien ni min goni koye donc ene heewi ko ɗum expliqué kono minen de imminani min habda hay goto imminani min wasa wallodirde hay goto garɗo fode ko noon wiyata imminani min foddude yimɓe kono minen somin kaali ɗum puɗɗiɗo fode ko noon wiyata Diallo puɗɗiɗo ɗum ko joguiɗo meccal politique mo ala hay hunde walla ala ko wodno hay daña wiya dokke kam balle kam wasa wallude min alhamdulillah no mbiɗa nanni min dartani hunde so min mbi hande min jaaɗa e duuɓi capanɗe jeegom jeeɗiɗi min gari ko 12 walla wallodirde miskine walla wallodirde sukaɓe walla wallodirde rewɓe ha goto fof yiya hoore mum eko dañata ko eko wonata ko ene wawi famede par ce que hay hunde min meeɗani hebde politique alhamdulillah min jogui komin ñaami min jogui komin jaari politique rokkani donc so tawi min mbi hande min gari ko jinggol walla min gari ko wallude walla min gari ko wallidde bon jomumen mbawi jabde par ce que poste politique hande imminani min dartani wonde ministre min dartani wonde directeur général min ɗum fof alhamdulillah min tolninoma ɗon min mbaɗi hen komin ponno wadde ha leydi ndi seedima wonko min mbawi walla komin mbaɗi heddi noon hamin duusa sukaɓe hamin duusa ɓiɓɓe hamin duusa badiraɓe hamin duusa rewɓe bandiraɓe rewɓe eyyi beele goto foof ene daña to jaggi tawa ene yiya hen hoore muɗum ɗalluɗe musɗe goppe guste liggueyaji mbaɗe diwanuji ɗi ko dañete diwanuji ɗi ko immoto e leydi ndi walla e ladde nde walla e maaje ɗe yimɓe leydi ndi mballo naftoro ɗumen colonel élection ngaji mairie ɓennuɗi a natino e lamba ka kono noon bon min ganda min hay sa liiɓa kam min mbawi wida liiɓi eywa holko cikkuɗa ko ɗum ɗo tigui woni ko haadi colonel dañde mairie de Sinthiou Bamambé ko wasde jogade expérience politique walla wonko cikkuɗa ɗum ɗo de hay hunde ala ko haadi kam mairie ndi sona ɗum ɗo min nanino kam nde sahrude yimɓe binditode pomne ɗakket yimɓe ma fonnoɓe windirade ɓiɓɓe nangga nawa gendarmerie ɓe coka hay goto wawa famde beele ko on firine tan on procédure tan rewi ha ñande élection ɗum hadma dañde exactement hol ko tirɗa e nder oɗo élection ha mbasɗa wonde maire te minen fof taw min mbaɗi caayi to somin ganni arta hamin gam walla colonel eywa bon donc hol bakkat politique mo mbaɗɗa ande politique jogui bakkat mum spécial hol bakkat politique mo mbaɗɗa bakkat politique am mi sikkani so tawi mi waɗi ɗum voilà par ce que so naati e hunde ka tiggu so hawa bakkudinde taw bakkudinde de eyyi donc ko heddi ko noon neɗɗo kam so tawi ka julɗo eyyi kala ko heɓma walla keptuma ƴettira ɗum Allah colonel aɗa foti wawde miijade joɗɗa mbiya min de mi waɗi ko pomi wadde mais ko ɗo henne prégui ɗo henne haadi mi dañde colonel holko habma wonde maire bon ko neɗɗo kam mbiya on sa yi ka julɗo tan mbiya ko Allah addani Allah yettinani kono waɗa sahane waɗa darama ene waɗa ɓille to hoosede eyyi ɓillene hen darama wino yomi arɓe darima darriɓe mama wotama
min mbaɗi hen doole amen min mbaɗi hen gandal amen heddi noon sa ari aɗa faaya wonko Allah luɓotoma wonko mbawɗa hareji kewɗine hen leseji nder ndereji bon ɗum wawa wasa wonde hen kono mbiɗa ni bon ko wasde ƴoƴande ɗum tan min timmana expérience politique min galani ɗum min jogui yidde min baddannoɓe ko gaye mawɗi ene jarani ɗumen hunde foof ana yiiɗum mi yiiɗum ko jarani wonko jangga e nder ɗiɗon on dumunna ko mi andano e nder duuɓi 40 ko ligguimi e dardini Sénégal wonko jiimi wonko nanmi ko sikkano ene so ko mbawa wattuno hannde aɗa jogui jorto moƴƴo manan aɗa jogui cimmu kayiji timmuɗi ngolɗo mana ko an jogui renawde par ce que a dañi expérience kewɗo ko e nder ligguey o fof ko jorto tan neɗɗo kam mbawɗa tan wiide ko aɗa yiiɗi walla aɗa darta walla banden mima ar heddi ko noon ko Allah rokkata eyyi kono wonko jangga hen ko heewi wonko yiya hen ko heewi wonko waɗa mi sikkani sene wawi watte toon hankkadi gasi eyyi par ce que ɗum hankkadi janggama yiyama andama toɓe ndewi e toɓe ndewri guilay kala ko guilay binditogol ha e woote nde ha e ñande woote ha e caggal woote ko waɗa toon ko fof ina andani tina ha ɗefi janggude seeɗa ko élection ngaji ha ɗefi janggude seeɗa ha 11h jam walla ha 10h jam e ɗum noon fof bon fof hen hunde hen fof ne jogui ko ɗum addi ko ɗum addi e waɗi expliqué e ko wasi min dañde kono kamɓe ɓe gandi noɓe keɓri onon oɗon gandi no mbasoro gandi no min mbasiri eɓe gandi sa heeɓi a wawa weltade walla a wawa amde walla wawa gewade wonko hanma gewade eɓe gandi ɓe ndewnani lawol kono ɗum ɗum fof yejjitama ɓenni eyyi hankkadi woni yesso men koko woni yesso men ko d' accord kolnel ko ɓooyani élection présidentielle ɓooyani ko yimɓe jalti hen eyyi e nder parti mo gonɗon o waɗi tandasuji ha wayno leydi hay onon ni to banggue men to diwan département Kanel to waɗi an aɗa jeeya e ɓen ko wayno maire Hamady Hunare e woɓɓe onon mbaɗɗon ko tufde mon banggue mbiɗon ko ɗo en jarnirton Amadou Ba ɓe mbaɗi tufde mumen banggue mbi ko ɗo jarnirta Amadou Ba holko woni probléme o on mbawa tan rendude oɗon foof nde woni neɗɗo goto ɗum probléme o exactement eyi no mbimami ni bon politique min waɗani politique par ce que tawmi toon ko yimɓe ene daari ne mbaɗa politique duuɓi nogas duuɓi 40 duuɓi 50 ɓaɗi ndewawi mabɓe ɗon hande kullel rew mabɓe tan hankkadi eyyi bon onon fof pofton walla wona wasde rewde e mabɓe kono noon so tawi ari tawi yimɓe ene kaaɓa haren hakkude mumen a meeɗani nadde mumen mi meeɗani nadde APR wona APR mbaɗi ndentoɗa wona benno boko yakar ala nde benno watte walla nde yakar watte walla nde parti PS walla AFP ne watte mi ala droit wadde politique gadmi politique wonan duuɓi ɗi tawmi koɓe mbadde koye mabɓe eyyi so jomum noon so ene mbadde ene kaɓa e koye mumen bon mbawata tan ko dartade jaada e mumen ko mbawɗa yaade mumen ka famani ko dartoɗa eywa donc bon kamɓe ɓe mbiɗa ɗo ɓe bon kamɓe gondi kamɓe gandi lahal mi rendani mabɓe lahal eyyi mi waɗi mouvement noon nde mouvement o wiya Amadou Ba ene wona candidat Amadou Ba ɓuuri andi ɗum ɓuuri jotodiri mum ko adine wona candidat eyyi mi darima jingande ɗum eyyi so tawi min ndendi ko ɗon min ndendi jingande Amadou Ba eyyi kono noon ko rendiniɓe ko hakkude mabɓe kamɓe wiyeteɓe kamɓe goni toon kamɓe goni leader uji politique min arani hen mi anda ko rendiɓe d' accord colonel cikkuɗa holko waɗata expliqué défaite mon hikko Amadou Ba no yimɓe mbano yahorade ni eywa explication défaite kam toujours hewɓe ne kaala ko ni kono noon ɓawde bon ko haala hen ko ene gasa ko hunde hen hewde ne wawi wodde par ce que neɗɗo so tawi a tumama hunde tan walla fawama hunde tan tawat wonko woni hen gonga fof ne wawi wasi wonde gonga kono ko haala hen ko heewi kono kamɓe wadduɓe ɓe walla kamɓe waddannoɓe ɓe bon hay goto hen haalani ko yimɓe ne nana donc heddi noon ko neɗɗo hono mbimani sa julɗo so tawi hunde yani tan e mbatta ɗum e mbawa ko Allah waɗi kamɓe politicien ɓe maɓe kaal ɓe gona politicien ɓe ɓuuri hewde haala ɓe ma kaal ɗum ɓuuri hewde ko laaɓi hen ko bon
ala ko haala hen taw ko laaɓi kamɓe yoɓe kaal Macky yo haal Amadou Ba yo haal wonduɓe maɓɓe ɓe kaal holko haɗi ɓe dañde min nde min darima min gooti min mbaɗi hen doole amen min gañimen kadi to min gonno to heddi to noon to gañaka ɗo bon ɗum jomum en kalkuliɓe ɗumen ka yo kaal ko voilà joni tan kadi ne mbaɗanni gonɗen koye dernier virage kono e gartaɗe e mécéne saabu ko mouvement mo ganduɗa pattabla manam mo darnuɗa holko woni fandare nde holno jiɗɗa liggorade e mouvement o caggal manan ko e nder leydi ndi pop moni kala manan ha yiito hen hoore mum mo yimɓe fof kadi beele mana ene ndiran ɗum ganda oɗo mouvement de ko mouvement pattamlama so tawi o jagganama ene wawi jibinande manan leydi ndi nafoore holko soomi e nder makko eywa donc sa wi mouvement mbiɗa ko darde eywa immade darono hunde minen min mbi ko mouvement au service du Sénégal eywa sa wi Sénégal noon ana wori fof eyyi na wori Fouta fof no fotiri na wori kowona Fouta na wori Jolof na wori Bawol na wori Kayor na wori Casamance eywa na wori Tambacounda donc kala to Sénégal najo dillata ene yiɗi ene naftere leydi mum walla naftude leydi muɗum yo dardo e men eyyi wonko ittete ko fewani aduna fof andi fewani rewani lawol reftine e lawol ko fonno waɗede waɗa kono foti waɗirede ete waɗede eywa donc ko ɗum ligguey mawɗo ko ɗum haare mawde donc ko ɗum woni darde mécéne min noddi ko Sénégal fof min noddi ko ɓiɓɓe Sénégal fof Allah rokki en e gandal ko rokki en e jar ko eɗen jiiɗi rendude ɗum e Sénégal naaɓe ɓiɓɓe Sénégal naaɓe mais surtout tomin jarata ɗo e duuɓi alhamdulillah expérience 12 beele ko rewe amen ko walla ko yakare amen ko beele no wona beele sukaɓe ene gona daña ko min dañi ko walla daña ko ɓuuri ko min dañi ko rewɓe amen ceerte tambal cewte tampere guila jogade galleji guila jogade wasde ko ballotiri balle no guurdi tawa goto fof ne wawani hoore muɗum safaruji ɗi to safrate heeɓe to janggate heeɓe guila less ha université tawa goto fof to tolni ɗo ne wawi liggade ɗo ne wawi dañde ɗo ne wawi janggude ɗo ne wawi safrade ɗum ɗon noon ko programme mo ganduɗa hoorema ene darde e yimɓe eyyi no mbimi nane ni so tawi on ko darte e janggo e jaam tawa eɗen ganda eɗen daari kalden ɓe poɗen haaldude walla darden ɓe poɗen dardade ha enen dañen hen walla dañanen hen sukaɓe men e rewɓe men e badiraɓe men e taniraɓe men gueɗal mumen par ce que alhamdoulillahi ko ɗon min tolni ko ɗum immini min min mbiyata haala ko min jiiɗi par ce que kala daari on ko yiiɗi kono komin jiɗani ko ɓuuri hewde komin jiiɗi minen koye amen komin jiɗani ɓiɓɓe amen komin jiɗani sukaɓe amen komin jiɗani rewɓe amen ɓuuri hewde e komin dartanta koye amen minen hannde donc ɗum woni darde noon kala ɓiɗo Fuutanke ɓi Sénégal ene nodda hen mamin naate guure ɗe mamin naate diwanuji ɗi surtout ɗum jognomi namdade beele ɗon paari e nadde e guure ɗe e wadde yimɓe sensibilisé tigui rigui ƴetta noon ɗum peeje timmuɗe e beele yimɓe ene tina tigui rigui ko watte ko pelle ɗe darnama puɗɗama darnede surtout hande e nder département de Kanel nder région de Matam e nder région de Saint-Louis min kam haade mi yaade so tawi carte goɗi komi coodowo bisimilla min kam min jiimi tan logo o tan min waɗi min waɗi adhéré inchallah bi mamin jetto on mamin kalde moon kala poɗɗo haaldete no fotiri foof no wayri fof no Allah rokkirimo foof mo haalde inchallah min jetto colonel holno jiiruɗa régime garɗo joni kesso ɓe keɓani taw hay lebbi ɗiɗi ko bon expérience mo joguiɗa o e duuɓi joguiɗa ɗi e laamuji kewɗi dewɗe yeeso ma aɗa daara départ mo jiiɗa o holko mbatta hen analyse e hande holko mbiyataɓe so tawi aɗa jogui wasiya mo parɗa e mabɓe yakare joguiɗa hen yakare kalnani ko tan yakare neɗɗo tan kaɗa wuuri aɗa selli
ɗamino moƴƴere tan a ɗamini kam maɓe pawlinde lawol ma feew ene wawi wonde donc Allah rokkiɓe mbiye yoɓe jogoro jaam amin yo jigɓe jiga leydi ndi amin ya rabbi neɗɗo kam o rokkirtake leydi pour bonnude ɗum ala min jogui yakare maɓe pewno te neɗɗo kadi namdata ko ɗum leydi cikkumi de wona kadi ɗum kadi neɗɗo namdata pour bonno ɓe gaare ɓuura bonna ala noon yakare nde oto yo Allah yettindo yakare nde ɓe jaɓɓa jaɓɓal fewnude walla fewnide ɓe jaɓɓa jaɓɓal wallude serndude leydi ndi caɗele gonnoɗe hen ɗe guste ewa donc e on saaha so ɓe darima sikki kala jiɗɗo leydi ndi so ɓe kalde mumen maɓe mbawa famodirde mumen eyyi so ɓe gaddi goɗɗum ko wona ɗum kadi maɓe tawɗo joguiɓe fulla e fayida joguiɓe gandal mumen walla joɓanɓe Allah luɓori ma mbiye mbawa hartade wawa mbiɗe ɓe dartoɗe walla dartorde ndeni ko ɗum ɗo poɗɗen wadde ha leydi ndi daña jaam eyyi ko jaam dartete jaam tan so ɓe gaddi jaam ɓe jiilima jaam ɓe jiɗɗini goto fof jaam ɓe gaddi ko yimɓeɓe ene ndewra Allah ne jokkiri en ɗam bon alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum yiiɗa so ɓe mbaɗi ko fotani wadde ɓe sikki maɓe kalde alhamdulillah Allah rokki en fulla e fayida wawde haaldude maɓɓe walla haalde goɗɗo men kalde men so foti haalede men kalda projet moɓe jaltini ko ɗon mbaynodirten wasata jogi goɗɗum ko jiɗɗa haaldude bandiraɓe ɓe jaltini ɓe mbi haɓe mbaɗa pôle uji développement Sine Saloum en jogui pôle mum Ziguinchor no Casamance en jogui pôle muɗum ko wayno Bawol ne jogui pôle mum Waalo ne jogui pôle mum mais yimɓe hewɓe hannde mbiyata holko saabi ɗiɗo nokkuji foof walla ɓurɗo ne jogui pôle mum holko saabi ɗi nokkuji foof ene jogui pôle uji te ɗiɗo nokkuji foof ko Fouta ɓurɗum yaaji ɓurɗum alɗude ɓurɗum holko saabi pour Fouta wawa waɗede manam pôle annden holo jiiruɗa ɗum bon haalde so yalti tan goto fof kadi haala hen ko andi ko anda donc haalama pôle de développement pôle de développement seŋi koye diwan seŋi koye leydi donc Fouta koye Sénégal jeeya ɓe mbawa yaltinde Fouta e nder Sénégal heddo noon bon goto fof wonno tinirta e ɓandu mum abboro hen walla haala hen taw yaari hen tan ko kiram walla yaari hen tan ko sinno walla simetade donc mi yakoraki hande yimɓe ne gimmina ɗo fitinaji ɗi jarani leydi ndi ko nandin ɗum Fouta sa yi toon hande serraɓe ko toon dawi joolaji ko e serraɓe Fuutankoɓe fulɓe ko bandiraɓe ko dendiraɓe galleji ɗi naatidiri jolfuɓe nana e nder galleji men nder galleji jolfuɓe donc yettaki toon heddi ko yo yimɓe kaal ko poti kalde ko yo daro liggo eyyi bon projet pôle développement so ari so tawi rewani lawol tan haalete reftine lawol eyyi wawa wiide aɗa liggo Matam walla liggo Kanel te a haaldani e Kanel naɓe haaldani e joom guese en haaldani e joom ladde en haaldani e joom ndiyameji développement enen hannde ko ɗum toon développement o foti dartorade e ndema gaynaka awo tomen caggal ko woni e nder leydi ko ressource miniére alhamdulillah wonko joguiɗen hen alay saago kaldeɗen donc fullo e fayida o yo ɓiɓe Fuutankoɓe so tawi ɓe jogui fulla e fayida yoɓe daro ɓe kaala koɓe poti haalde ɓe mbaɗa koɓe poti wadde eyyi bon ɓe ganda leydi ndi wawa liggede taw Fouta ala hen eyyi ko wawi wonde fof so Fouta tooro so Dango so wawi wonde fof Fouta heddi ko noon ƴewete tan holko foti wawde wonirde ene foti wawde yoɗirde ene foti wawde ɓurirde wondude gartam kamɓe hoɗɓe hen ɓe ɓawa hedde caggal wawa wonde nokku koɗa hen jeeɗa hen jogoɗa hen mbiyeɗa aɗa hen e caggal ala wawa gasa ko toon noon haala ka woni yoɓe jogo fulla e fayida ɓe darto
D'accord wasata tawade jogui konngol ngol bañirtoɗa walla wonko jinɗa message mo jinɗa faarude e rendo ngo taw mi namdakima ɗum so tawi aɗa jogui konngol e wassiyade e waynorade bandiraɓe ko wonata colonel Diallo. eyi o yettude Allah tan yettude Allah tan on ɗon haala ɗum sikki en kaali eywa namnade yidde tan ñagade yimɓeɓe eyyi yoɓe gartir haqqillaji e koye mabɓe on haala haalte ka ala ko nafata so wona ko bonni leydi ndi wonko daña hen wonko fagga hen wonko heddi ha heewi ko foti fewnede eyyi ɗum noon watte koye nder deere watte koye dow jaam e nder jaam watte koye gandal watte koye nunɗal watte koye yidde hoore mum yidde nokku mum yidde diwanu mum eyyi ɗum ɗo foof eɗen nodda hen ɓawde ko pular kaleten en noddi hen kala kalawo ɗengal ngal o tinno darano hoore mum darano diwanu mum darano leydi mum Sénégal ko enen ndendi ɗum hay goto wawa wawde yaade woppa goɗɗo on eyyi ko ɓe jiiɗani Fouta ko ɓe jiiɗani ɗum Casamance ɓe jiiɗani ɗum Bawol ɓe jiiɗani ɗum Kayor ɓe jiiɗani ɗum banggueji goɗɗi kala hen to feewi to fewna goto hen foof ma tin eyyi ɗannade imoɗa Bawol gara Fouta aɗa liggo yakori immade ɗo aɗa yaha Gabon walla aɗa yaha Honduras walla yaha Amérique yo ligge yoɓe dañ noɓe liggori ɓe liggo balle noɓe liggori priorité ji ɗi ƴewte wonko poɗɗen ardinde hannde fawe e dow nunɗal ko foti waɗede ko waɗe rewne e lawol ɗum tan woni komin basito yimɓe heddi ko yittude on yittudema no kume hane wondiɓe ma yettude kadi kala ɓe dardinoɗen politique to banggue Sinthiou Bamɓe gila e mairie ndi ha e mouvement politique hande momin gimmini o mouvement o daɗi mairie o par ce que natti wonde mairie tan natti wonde haaju Sinthiou Bamɓe tan hande ko haaju Fouta fof ko haaju Sénégal non hamin jettaɓe hamin downoɓe moƴƴere hamin mbiyaɓe kadi yoɓe jokku golle wonko arete faya yeeso men en ara inchallah min daro ha tine e nder yimɓe inchallah Allah jaɓi bandiraɓe mboɗo sikki on daari émission Sénégal men taw koye Windere TV tawa kadi koye goto e hoɓɓe fattam lamiɓe goto e ɓiɓɓe leydi ndi liggodiɗo leydi Sénégal ha latti ha woni gongre e gonga woni colonel Oumar Diallo gorko mo Sinthiou Bamɓe gappago sare sere lamen ñaar walla Demba Hama Diadji bandiraɓe so waɗi gantiɗe golle he min ñaguima on yafuya so longguere mawde wari nokkude wona ɗum jomum yilno hen min dokkat moon rendez-vous e koɗo goɗɗo tawa ko e Sénégal najo goɗɗo mo ganduɗa tawa ko liggoniɗo e leydi ndi manan ha latti noon colonel Allah jarama a jarama min beltema a jarama de yallo ken battude lawal gongol amin ya rabbi ngol noon tawa woni maire ɗum koye juuɗe Allah woni inchallahu rabbi inchallah min beltima no fewi yalla yo moƴƴere Diallo mbaɗi ko ponɗen waɗde inchallah ko Allah gaynata Diallo yalla waɗa hen ko ɓuuri merci a jarama a jarama bandiraɓe min dokkat moon aati e koɗo goɗɗo e Windere TV ciao peace and love ha lawol gongol